jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten sayonen Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari konde welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddino yitina tawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gonde ten Fulbe TV ɗon holla binegaɓe Mr. Keba Dem, Deputy Secretary General, Tabital Pulaaku Gambia. Black Rico. Jijinga Fulbe. MC Pulla boy. Pulla do. Mr. Keba Dem. eɗen mbiyaɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu inchallah haala ka juuɗeɗa saabu tawi mbala hen te nanguede kadi na wuli ko daromi ɗo tan ko waɗgo introduce walla hollugo mon ko hoɗum waɗi kawruɗen ɗo hande ko on woni tabital Pulaaku ngal Gammbiya kewni woni hoɗum woni hollirde aadaji woni wurtinde fina tawa he addude yewtere nde gandantama en janggat hen saabu eɗen jogui joom gande gonɓe nder men ɓe gandantama si ɓe kaali tan en kutora ko on woni sababu nde jonde ɗo hande kono hande am woɗɗo e nder hen ɗon heɗen calmina heɗen jetta kamɓe mbi hunde foof ko sababu hande mo sababu tabital Pulaaku ngal Gammbiya wongo gotal homo woni sababu mum Allahu subhanahu wa taala on sababu ko he jungo His Excellency President Adama Barrow o rewni ɗum ko kanko jooɗi hakkude pelle ɗiɗi ɗe yewtere waɗa hawra woni tabital Pulaaku Gammbiya gotal ɗiɗi ngalata nder Gammbiya ndegete yo Fulɓe Gammbiya goni gotum on noon hen calmina heɗen jetta His Excellency President Adama Barrow mo gandantama on congrès mo yimɓe jano ko kanko tigui waɗi départ congrès o foof ha min ƴefti exécutif kanko noon kadi min mbaddani makko daare woodi gonnoɓe hakkude amen e makko ɓen ɗon ne ko belata min keptina darde nde ɓe daari ha tabital Pulaaku woni gotal nder Gammbiya on woni honorable Sekou Mballo omo ɗo jooɗi e honorable docteur Demba Sabali on ɗon e alaɗo kono one ko dariɗo hen e Lamin Seydi gobano ji ɗi wona ɗin ɗon kalte woni gobano Ousmane Ba CRR gobano Samba Ba URR gobano Sidi Lamine Ba LRR ɗi gobanoji tati ne kadi darimi hen tigui no fewi no wona seeɗa on noon ɓe jettama ɓe jarnama ko hawri men ko mbimi ko tan ko fina tawa e yewtere nde gandantama heɗe dañi mana ko on addi men ɗo hande yen noon eɗen calmina tabital Pulaaku ngal Sierra-Leone on délégation garɗo o salminama o yettama eɗen calmina docteur Abdourahmane Ba mo gandantama ko on woni secrétaire général Alpha Amadou on e kadi immoɗo Guinée Conakry o salminama o yettama e délégation immoɗo Guinée Bissau ɓe mbawano fadde fina tawa o saabu heɓe jogui programme ɓen ɗon duttima subaka ɗo e délégation immorɗo Sénégal e hoorejo ministre Sangol e Fari Sillaka e hooreyaji mabɓe he délégation maɓe gardi heɓe gardiɗo he rewɓe dariɓe e nder hen woni Hafsatou Dem Dindia on ɗon ko gandantama ko debbo bindowo defte ɗe gandantama ko he Pulaar o windi defte kewɗe homo ɗo homo woodi defteje ɗe o addori pour ha yimɓe jiiya mbawa hutorde ɗum e jaari ka en fof ɓe fof heɓe calmine délégation Guinée Conakry Bissau mi haali onon fof on calminama e Eboul député secrétaire général woni Abdoulaye Bari Sierra-Leone kono ko kanko woni député secrétaire général tabital Pulaaku international si a wi tabital Pulaaku international ko tabital Pulaaku leyɗele ɗe si hawri woni wiyete tabital Pulaaku international ko homo woni hoorejo on hande he ɗo no dariɗen woni laamiɗo Sanusi toon to Nigeria mbindowo mawɗo o oɗo rewi he makko woni Abdoulaye Bari eɗen mon jetta eɗen mon calmina fof noon kala ngarɓe ɗo e CRR noon on calminama
sabu onon goni jaadigaɓe on mbaɗi ha feewi inchallah yimɓe beltima on jettama on calminama nden noon mi fota luggoy he haalaji ɓayde kaaloɓe no keewi eɗen keptina tan garal woni docta Abdou Ba mo gandantama moon resna konngol hande pour wattide yimɓe ɓe nder en noon kadi en keeɓi neɗɗo goɗɗo mawɗo mo gandantama hay mo yiyanomo nanimo woni guelogal Ba kanko kadi o wiyama bisimilla ɓeɗo ɗiɗo siɓe kaali e janggat ko heewi heɓoɓe kaali ko nden noon ɓe mbiyama bisimilla moon ɗo e nder Gammbiya inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu aleykum. Muɗo salmina jiyatiɓe men ɓe ɗum woni joma sare Wasu e chief Ñani district. Muɗo salmina honorable Sekou Mbalo special advisor. Muɗo salmina governor Lesydi URR governor Samba Ba. Muɗo salmina president Tabital Pulaaku Gammbiya. Si mi salmini ɗum mi salmini Tabital Pulaaku international Tabital Pulaaku gonɓe ɓe ɗo fof morem chef gonɗo ɗo muno on salmina muno salmina jaliɓe ɓe muno salmina media o mbolem garɗo ɗo ummorɓe ɓe lesɗele goɗɗe onon fof mi salmini on in wonani kam weltare pour lesdi kumandan ndi kelfumi jippina o beng mo gandanɗa hoorema ko beng moƴƴo mi addini on salminanu his excellency president Adama Barrow yo laamu Gambia fof alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina dental de he kawral ko hunde nde gandanɗa hoorema koko moƴƴino beta kon miijiɓe ɓe ngo miijo ha ɓe cosi ngal dental ɓen ɗon muno on yetta muno on jarna presque on mbaɗi tarika te o tarika ko ɗo mo wonata ha hakkude e aduna o huuɓ Tabital Pulaaku ɓe mbiide dendal ko doole enen fof noon ko Allah tagi en kono Allah tagi en o fondindirani en kon keeduɓe ɓe yeeso yoɓe nangu ha tiiɗa wata ɓe jejjit gonɓe ɓe to lees kono gonɓe ɓe to leesne yoɓe nangu ha tiiɗa ɓe ganda gonɓe ɓe yeeso ne ko Allah fawi ɓe toon e sen nangodiri en ballodiri en kalodiri ko moƴƴi ko jam tan keɓeten te ko jam tan golleten ne ɗon noon taki ha in wonani min weltare pour daragol ɗo hande yiida e moon salmodira e moon bismo on e lesdi CRR liggeyaji ɗiɗi mbaɗoton ne ko heewi minen inen gandi par ce que hande min daraki ɗo rek pour darugal wongol gouverneur CRR kono minen ɗo dari darugal Tabital Pulaaku ne Pulaaku nak muno andi arawɓe ɓe yeeso ɓe kaalat ko hunde nde gandanɗa hoorema ko ɓooyino beta te ko hunde nde gandanɗa hoorema ko mawni woni hen bilama he gande bilama he laamu bilama he cosaan fof na hen ɗum ɗo fof noon enen en doni in he mawɓe men jawtuɓe ɓe kono enen ne ko warugal e men jaggenin ko tiiɗi ha mbawen ɗo in accude pour yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓen garoyta si enen en gonatani ɗo maɓɓe ne ɓe naftora en kono mi yetti on mi jaari on te muno on hollano wonde his excellency president Adama Barrow nde mbo on fonki mbo on tini te o wi enen fof no nangodirɗen ni wota hay hunde wat ha jolbinen nin
nangen in tiiɗa naɓen in yeeso ha bimbi janngo naftoren Pulaagu fof naftora ɓiɓɓe adama fof naftora kala ko jiiɗa noon koko fillete te neɗɗo fof il faut rek gacca tarikaji ɗi koɗi keewi ko ɗiɗi rek tarika bonɗo e tarika moƴƴo kono hay goto yiɗa accude tarika bonɗo enen fof ko jiɗɗen accude ko tarika moƴƴo ɗum ɗon noon wawata heɓade sen jiɗodirani en ballodirani kono fondement o ko jiɗodiral e ballodiral sen mbaɗi ɗum rek en keɓat jaam ɗo e mi humnude haalam ka His Excellency President Adama Barrow mo kam totti sila fanda pour simi ari honorable Sekou Mbalo tawta kam honorable Samba Governor URR tawta kam min mbaɗa present ko tottiri ko to President Tabital Pulaaku Gammbiya kamne o yettinana en Tabital Pulaaku International kono mi yetti on mi jaari on mi duwanimama on ngone ɗo he jaam e ummoɗon ɗo he jaam onon fof ko toon ha jottoɗon to jaaton to he jaam tawtoyon jamne on jarama assalamu aleykum honorable Sekou Mbalo bisimilla Samba President ko o envelope ɗo His Excellency President Adama Barrow totti pour mi ara mine honorable Sekou Mbalo e honorable Samba Ba Governor URR honorable Demba Sabaline o noddino wimbo he lawol mbo ara kono o suwa yotto tawo teta haala ka yottanima min kono pour mi yottinana no wonde rek kamne mbo he lawol mbo ara President Tabital Pulaaku Gammbiya envelope o mboni halani moƴƴi on jarama lol makko hewtay ara mi weltanike mo moƴƴa aray bolludude siɗɗo men gon ko ɗum waɗi haray mo anditiki men aro weltanama o jarama hande noon weltare waɗi welo welo waɗi hande ɗo he ñaani men ha surtout ɗo he wasu ko advice tout from Sintumbara dole ko leñol ngol sa nani mbimi leñol ngol ko onon fulɓe ɓe e kadi e leƴƴi goɗɗi ɗi hoddiɓe ɓe ɗo sabu artiste kam wonanani goto wonani tan ko yimɓe ɓe foof gambito Sénégal nden noon voilà min komi advice tout from Sintumbara from ñaani ɗo ko ɗo min jeeya ko ɗo min gooda kadi ko ɗo min kawanto minen mbaɗa e musique e komin mbawi ko heddi noon kadi leñol ngol ne waɗa ko wawi ko yes pour wa wallude advice tout from Sintumbara voilà pour ɓe mbawa wallude advice tout ɓe ganda kadi ko kamen mbawi wallude min ko kamen mbawi jingande min minenne min jinganda ko leñol ngol nden noon leñol ngol yo gandu ɓe paama ɓe poti kadi minenne ko jingande min ha min jaara yeeso ha min jaaha min jottoyo ɗo min poti yettoyade ɗo hande noon ɗo ɗi weeli haalde sabu fulɓe ɓe ɗi kawri ɗo jingoɓe ɓe ɗi kawri ɗo nden noon minen komin cukalol moɗon komin ɓikkol moɗon somi wi miɗo haala tan miɗo wawi mi juumoya ko jinmi ko haalde heƴata ɗo min gokka ɗon seeɗa rek gandone golle amen mbaɗe kelle ngaɗa jaaɗoɗo advice tout yes ko resi ko ɗo onon fofon calminama Alaji Sidi Dem woni président Alaji Sidi Dem a salminama anne a salminama on suma diji accu jen ɗattene son voilà mbaɗe kelle ɗo bay mi ko ɓoɗi jande voilà no mande ɗo e yimɓamɓe ɓeɗe sodi tan ɓe jaala fulɓe aynaɓe ndesan jaggoɗen mbatuɗu mama Komale mama, motere mande bebari. Komale mama, ide mande bebari. Komale mama, sapuyete ne kollu dari. Sini ke ajara me sini ke. Beso, kongar mundade. Komale mama, sini. Jala beso. Mama, olbe dinin ke jala. Komale mama, kola wana ma bebari. Komale mama. Jara sara mi manma, komale mi manma. Jara sara
yamanan ma rebe fulbe be bare kala gara dum jade na ko ci from ci dumba onon ngandi dum dole ko leñol ngol desal ko jali yo tagi do mo komale man ma komale mama Senegal bi onanan ma komale mama Gambia be nanan ma komale mama Burkina be nanan ma desal odo fulbe Burkina be ngoli do nanan ma odo fulbe mali be ngoni lede ma dandami desal ulla ko dami dade desal mojer mande dal mi dar pulamo desal odo fulbe be ngoni ulo gorko duwane ne ma o jabi hamiari mandade Kuba komenirawo desan kala ne fulbe Burkina fulbe Senegal oɗon fof o calminama ndeysaan oɗon fulbe jalan ɓe ngoni ndeysaan pullo ala moggo pullo sabu ine labti komale mama tawa yessalle domo ndeysaan oɗon fulbe ɓe ngoni mbaɗe keɗa moɗeɗo ɗum fulbe ko kaɓen ngoni aynaɓe kaɓen ngoni kadi remoɓe ɓe ndeysaan wono ɓe fulɓe darteteno kaɓe yiman ma pulla pulla mayde mi woni jali mayde mi woni jali ha fulɓe fowne keɗo desal ha fulɓe fowne jaaba fullo ko jammiri ga desal jammiri moɗon fulɓe jammiri ga e fullo desal so debbo ma jarama fulɓe ɓe ɓe ndingi ma mi salminima seyraɓe mi salmini on ko gorama jumat desal iɗawayi salminama desal fulɓe ɓe on calminama on komi ñirawma kumba a salminama desal on calminama fulɓe minama mbo woni nene ma kodirawo ma ndesal fulɓe ɓe ɓe ndingi on jarama jessimi anduno inde moɗon mo kala mi wima ɗum inde muɗum nde ndesal yarama adawa yi salminimon ndesal hay mo memi ceeri jomane yandi ko ceeri memi hay ko jooɗi ko ɗo foof yandi ko fulɓe ndesal male mi wiman ma a salminama ɓaccam a salminama law bone salminama voilà komale mi wiman ma tadan komale mi wiman ma dide min wayima ala ko an wawi kam si ɓooyi laaɓat koye komba gonɗen gasani si ɓooyi laaɓat taw komin wawima ndesan sa yimbanmi ngol ko jaliɓe ɓe haala kaaɗi heewi yoɓe gaccu haala ɓe jokka golle nden noon enen fulɓe ɓe enen foof jaliɓe fulɓe ɓe kaɓantoɗen ko leñol ngol gaccen ƴattoje ɗe gaccen ɓaɗe jaliya mo jiiɗa jaliya o wona cakan haala kaaɗi heewi kono jaliya o boni mimi gacce coobo leñol ngol ne wela leñol ngol ne wela mimi gonen goɗɗum gaccen la haala haala leñol ngol ne yaara yeeso gaccen ifaru balɗi omata mimi gonen mbaɗen jam mbaɗen jam ɗumi moƴƴere ɗum fulɓe moƴƴe leñol ne mi wayima walla ko an wawi kam mimi si ɓoyi laaɓat mi wayima ala ko an wawi kam si ɓoyi laaɓat koye ko mbangonen kasari ako min wawima awa ndesa ale koye ko mbangoɗen gasani jiɓɓi ko feere gandal ko hoore mi wayima walla ko an wawi kam mimi si ɓooyi laaɓat koye fuɗɗode he gonɗen koye komba gonɗen komba men noon e gasan arbiɗo sufla mbimi ɗum yaawi
koy defar ngonden ala ka heewi siboyi laɓat kalma ngonden kasa siboyi laɓat ka ko min wawi mala ko an wawi siboyi laɓat jiɓɓi ko feere gandal ko hoore dale siboyi laɓat jiɓɓi ko feere gandal ko hoore ma tay ko o gelane kam fulɓe oɗo fulɓe burkinaɓe oɗo fulɓe niger ngoni oɗo fulɓe gambiyaɓe oɗo fulɓe burkinaɓe ndesal haala ka mbimi ɗale ɓe mbaɗen jam min kam yadda waji min mi erima jam ko jam tan noddumi ɗo mi darani ko jam tan ko jam mi daranimi mi leñol fulɓe jali monteni o awa mi ƴatto mi yenna mimmi ɓe jam a leñol ngol ne weɗa fula ɗum wallahi wusiyam ɗo dara ɗo kilibaji Fulɓe gelle kuɓe aɗa fulɓe weeno ngoni ɗo darñarol fulɓe ngal ey fulɓe mbimi mbelam darñaral fulɓe ngal e fulɓe mbimi mbelam moƴƴi si ɓordiyan mi artana ɗon ɗo miɗo jogui bit mo ganduɗa on ko mami yimanamo Pulaaku ngu ko programme ji ɗi keewi ha mi waɗi fof minen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina e o suka jimannoɗo ɗo joni eɗen ɗum mbiyata ko yo Allah sellin sembina e ko adi fof min kollirta ɗo ko weltare amen mawde e tawtoregol amen e nde ɗo noddore mawde nde famɗani hande he aduna he fof e minen noon min gari haalande on ɗo ko hombo woni docteur Abdou Ba gonɗo o e waɗande nde ɗo yewtere e ko adi fof o jeeya ko commune Thiare min gondi ɗo e délégation amen woni catal tabital Pulaaku ngo Thiare min gardi ko président amen on addi min e auto mum ne kañ e welede mum e weltade mum min mbaɗani haydara woni Dulo Sow e kadi min garoto salminadu amen ko joom saare ɗo Wasu kadi min calmina dendagal joom en cee hawruɓe ɗo e imamuji e sernaɓe min tega e salminadu he kande keyniɗo tabital Pular ɗo e Gammbiya e wondiɓe mum min tega hen calminani ɗi président tabital Pulaaku mbo Sénégal woni mawɗo Boubou Sangot e wondiɓe mum e dendagal tawtoraɓe e ndeɗo noddore tawtoraɓe e ngal ɗo ballal e ndeɗo darde tinde min ñagoto jomirawo rek yo tawta pellital e cuusal na wonda mbawen ɓamtude Pular no hanniri ni caggal ɗum min mbi on Abdou Ba o jibina ko saare wiyetede saare Malle e région Kaolack département mbo Kaolack arrondissement mbo Koumbal commune mbo Thiare e ñande balɗe 5 lewru 9 ɓiiru hitande 1963 ko ɗon ɗo saare Malle kadi o dali jangde alquran ha o yettini o fuɗɗi jokkoyde jangde to wiyete Ndofane Lagem e Kaolack école Médina Baye Niass ko ɗon o woni ha hitande 1983 o fuɗɗi ɗon immade o yalti o yeehi leyɗele araboɓe o ruumi e laawol tabu ko laawol leydi o yaaruno e o hawri en caɗele kewɗe ko noon nde waktu o yaajani min jejjinta kono noon o yahri ko toon to Égypte kadi toon o janggi jangde mum nde ha o woni dañoy toon droit magistrat e on o dañimo toon to Égypte o dañi toon kadi diplôme politique toon to Égypte o dañi toon kadi diplôme doctorat international woni mawɗo diplôme mawɗo
toon to Égypte ha joni o dañimo ɗum ko hitande ujunnaje 2.15 wonɗo dañi on ɗon doctorat ko golli toon to Égypte o golli toon to Égypte o jangguini toon Pular o jangguini Pular toon to université Égypte duuɓi 15 mo toon jangguina Pular université Égypte radio wonnogo toon to Égypte mo toon ha liggotono e ɗemgal Pular duuɓi 21 mbo toon liggo e radio Pular kadi o halfinama pelle kewɗe kadi o renti e conférence uji kewɗi e ɗo e Africa kadi o woni toon to Égypte ko duuɓi 35 mbo toon jangga mbo toon ɗaɓɓa gandal toon to Égypte ɗum o woni toon hitande ujunnaje 2.18 o ardi ɗo e Sénégal hande o woni e liggade ko université Cheikh Anta Diop o jangguinta kadi mo jangguina université gonɗo Pire mbo toon ne jangguina hande o Tabital Pulaaku international ko kam jogui toon ɓamtare ɗemgal Pular toon to Tabital Pulaaku international kadi Tabital Pular Sénégal ne ko kam jogui toon ɓamtare ɗemgal Pular kadi e catal Tabital Pulaaku ngo Thiare ko kam halfina toon jokkodiral caggal leydi ko kam halfina ɗum ɗon e dental amen o hande o noon o ari ɗo e Wasu waɗandeɓe yewtere kadi docteur Abdouba Wasunaɓe nama mbiya bisimilla ma Wasunaɓe mbi konngol yeeso ma aɓe wondiɓe ma kadi Wasunaɓe ɓe ñaago kadi kala garɗo ɗo yo hettoro hakkille mum wasa hettorade ɗemgal mum ballodiren ha goto men fof daña ko nafata ɗum muyin haaldanno e mon ko musidɗo mon Oumar Demba Ba miira o Abdouba goto kala salminama inde mo yettonimo Allah jarama on jarama docteur Abdouba no mari profile moƴƴo Allah ɓeydi en jetti Allahu subhanahu wa ta'ala Allahu goɗɗo mo nattata jogiiɗo mo wasata okkirowo mo ustortaake baɗowo e sago mum ko welande o wela eɗo wela eno welira kanɗo yettede kala no wawi waade ko weli ko e muusu ngu fof hande noon ko wela wela o caggal yettude Allah en jetta dendagal wonde sababu ha ngal ɗo kawral laati hande men ɗo e Wasu sen ngari e leydi noon eɗen gandi galle fof ene dañi joom galle mum gaɗotoɗen yettinde salminandu e jettor fof ko adi ko hoorejo leydi ndi en nani ko haalaɗo en nani ko haalano ko yawti e darde nde o darani ɓiɓɓe leydi ndi e teddugal ngal o jogani ɓiɓɓe leydi ndi nden noon oɗo mbo hani yettede en jetti président Adama Barrow hoɓɓane Adama Barrow on jarama en jettat ha joni en junnota ko yettugol ngol saabu waktu o ina raɓɓiɗani en jettet kala tawtoraɓe ɗo gouverneur Ousmane Ba e wondiɓe mum fof e dendagal ardiɓe Tabital Pulaaku ngal Gammbiya ano mawɗo Alhaji Sidy Déme e wallidiɓe mum fof en jetta dendagal délégation ji tawaɗi ɗo hande e yinnoɓe arde ɓe mbawani arde saabu goƴaji aduna e sohlaji gurdam ko adi fof no eɗen gondi ɗo e kelifaji men ne garɗen ɗo ummorade Sénégal wona hoorejo Tabital Pulaaku mo Sénégal mawɗo Boubou Sangoɗ on nani ko haala ko hen omo wondi e mawnum no wiyata ni docteur professeur Fan Sillat Ka e délégation moɓe jaadi o fof mino teddinoro noon commune amen o momin jiya commune Thiare ɓenne ngari ɗo e keewal ɓe jawani yettade ko nde immotoɗen to to galle to woni koɓe jotti ardi ɗum ko ceerno Dula Sow kam woni jooɗiɗo to o e miñam mo jiiɗum yumma e baba mo kalatno ɗo joni ko yawti ko si tawi en natani toɓɓere nde bandiraɓe sen mbi ko waɗi fulɓe pecci walla ceerti e hono ɓe mbaɗata ha ɓe gona gotum mbimi ɗum ɗo ko namdal mawgal en nani mawɗo men tedduɗo men Allah yurme yaafo mawɗo Yero Doro Diallo
o lamdima ngal ɗo lamdal o huccintinigal e mawɓe leñol ngol fof ngal noon en cukkat kadi etade jaabade ngal mawniraɓe men nani ɗo sernaɓe men nani ɗo miñiraɓe yummiraɓe gorguilaɓe kawiraɓe fof nani ɗo ko kalaten ko noon ɓuuri himmande en hen ko ɓe sukaɓe tariɓe ɗo takkiɓe ɗo taariɗo fof hande saabu kamɓe gonoyta janggo mawɓe ardiɓe tambiɓe wonande leñol ngol nden noon ko haalete ko ina foti heɗede luɓol min nokkigol seeɗa tan si Allah jaɓi ko nde yewtere ɓuuri himmude e kala ko mbaɗeten ɗo goɗɗum ɗum fof no himmi kono noon okket nde ɗo yewtere waktu mum hakku mum sabu mawɓe nani ɗo eɓe poti hen haalde beela mbawen dañde ko jooɓiɗen e ngal ɗo kawral tawa si en kooti eɗen mbawa liggode ɗum inna fa leñol ngol